ma TV no goden waddini artede kutorum golle handon to parani paran ko safar ko kan safar woni ko wiyete safar balebe safar balebe hande hol gonno evitamin ko Mamadou Diallo machallah ko bittudo suko gorko jaado jangudi hakke dubi jeenay ha arti hande joddi do yeso assalamu alaikum wa alaikumussalam hamam salim salmi bandabe fu mi salmi kalinal salmi bandabe fu etu Allah e juude ina sallallahu alaihi wasallam etu bandabe fu hande non ko addude safuuji wiirede safuuji balebe on tum fo miyata mesi traditionnel ko dum gadden hande haalande yimbe hoko saabi dum hoko saabi nyabbuji hoko saabi ko addata nyabbuji ko dum addi en do hande eh adenen hotu Mamadou witti ha jangi ha yetti to yetti do eh min gannangal bitum dum ko Afrique centrale bitum ko gabo bitum dum ko de duubi nay bitum dum don batum do en leydi Senegal 2019 de bitum do en to Medina Gounas eh to bitum dum fi fo de duubi nay bo bitum Medina Gounas eh dum bitum dum don kadi bo witte kadi école d'anabe hewu ba tawdum en ton eh leydi guddi kewdi ba tawdum en ton e bitude kadi e gannangal hadenden hade men arde Medina Gounas en ka Afrique centrale ko ton toto kabo on ngal arde Mamadou ngal ardiyam tan ko Mamadou Yano ko joodi kalis ma Mamadou Yano yeey ngal ardiyam tan bu jottinde ton gabuneji no feewi ngal ardiyam kadi mbari mon ngal mbari kadi e laddeje bu yino yimbe bu yito mamra bu yino kadi buram ganden machallah e en jangina mi gandal wiita ngal safuuji balebe ko dum jangum no feewi machallah han Mamadou sen garta Mamadou on no fure nyabuji hande Mamadou safar e fetto tonni do e nyabuji gondo hande ko nyabuji bise di tan nyabuji buddu wa tampidi himbe hande woni ndo hom titen woni e mudit woni zero woni balanma woni koyde musande woni kesi musande e nyabuji fof ko sabi ko adda dum e dum ko dum chafram dum e hande Mamadou so halni min di do nyabuji fof chafroji kono hande phenomene modo nando e der leydi meden di ko Senegal fof hande wono phénomène est ce Mamadou hande ene safra ko wiite ngoraw e dum bo dilli hen fe dum do ko bo dilli hen fe e ani kanyum wiite kanyum kam en heewi sababu en heewi kadi fosangaji en heewi fosangaji wala ned me fosangaji do taw ko gondude en do hom siti en heewi fosangaji taw ko wondi ko sero no fosangaji o wondi ko emuri e o tawi gonda ko do hom siti non tawi ko do hom siti gonda joom so yi haarende joom suudum ena undo menyo en tajani fi en bonna mani joom de joom so wonde joom suudum wonta 5 minutes wala 3 minutes taw hangi ka taw hangi ka yi hore ma ani dum ko rafi sabi dum e kede kedi de dum hol ko addante hande woni phénomène nde o heewi hande jamaa hande ene je woni Senegal woni Afrique partout hande nyabuji de presque on ñoy buri hewdo hol ko sabi on nyabuji e nyabuji kam di buri hewdo ko Senegal nyabuji ndom siden e muriden buri hewdo ko Senegal wadda dum hande ko sabi dum hande ko ñamaten ko ñamaten e sa ji san ko ñamaten ko ñamaten ko pat ñamaten ko mburu ñamaten ko maalo ñamaten ko espekati ñamaten ko mahrum fu fu ni adda sero wala ka sero kadi ko dum jibinta nyabuji ke didi ko sero woni nyangal ko sero woni fof kal ko jida den nyabu gonde de and ko sero jibinta dum den Mamadou sen safra ido to ko rit e ko rit ido to il faut rit nous lab il faut mi am law rit dum mo kuma led to en wala law rit dum ha lab ite sero go baaw tafu ndo hom sido baaw tafu e murido hol lekki Mamadou jogi hande han holle yimbe wonne ndir kiro lekki way safru redu mala way safru ko ne mala d'abord en attendant e ko ala fa safru e sabi o kiro le kiro nendo ki kiro haki safra bangi redu haki safra bangi emurid haki safra bangi balan ma redu muru on wadu ni hindu ala ndi sa yi netna heba emurid wala heba gere kewdi ato turun ko balan ma mbiya redu wadu hindu wutu halam so jumi hi do wuro ronka hayyade kudum sabi dum kon kiro le kiro le ko kiro le redu haki safra kadi gede kewde haki safra kadi hay rewbe jogi be problem deedi haki safra dum feewi won kilo lekki kanki holko yi ko lekki tan di totta ni ma holko do holko di compose lekki ek lekki totta kanki non ki yado ko tetan ma o kala tetan ma mo nuku mami woni e murid woni bangal ngora woni bangal dum do fu o totta ma fu lekki don yaade hen ko fat haa ma yaade ledde de il faut law jaade dum d'abord haa rindu lab ni fu da meme de ledde kadi kay law jaade rindu wala kanki law jaade rindu haa lab sen bu mimo non en kali hala balon man en kali hala emorid hala fof ne sadi e ko ganda hore ma
tampetina de ngora mesudum beni sa tutti a loji holko holko mo mo do foro de e foro men ko tayisan ko bangue ko tayidan ko ko bangue ko gorko utsadado ni utsino feewi ko kilo ndokam dum kilo ndokam ani kilo ki woni holum kilo woni ki woni taw ko gorko utsada kare kadam wonde ndom tid wonde e morid wonde blan ma fof ni wada hen e sa yadi ki safra de murido ki safra blan ma o ki hukuma ko dole ki hukuma sembe wala no feewi kanko wondo kanko hokkal ma dum ko patrenna e wal patrenna patrenna o yar cer mamoud e on patrenna jarsay ko labbi di ki yarate labbi di ko suba sa hasim e jamma sa hisim on den ki yarate e hakji ken ngokki ken kilo ken ko non kilo kadi ko bangi utsada do kadi gustorad bangi gustorad utsada ne fe ko non ki safa sa kan non ki hokkal wal ki ko pomat nyamere mal no kilo nyamata kilo watte ko awro tan watte ki nyamata ki watte ko awro joom joom yawta yide horum e so joom hutini mi en boye e ko ki wondo ka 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 wondo o ko composant makki kanki e wondo ko di ko no ka composant makki kanki nan ko joom so wadi so hutinim dum do zone waye yade mum fodde balle nay balle nay masha Allah sa hutinim nyalam gorta hutinum no wadda ni no wiise ni so wiide mi sa hutum do tan yahe ma balle nay wala balle nay ba ala effet secondaire ala ala kilo ala effet secondaire kany fo dingala effet secondaire ko naturellement ko naturel kany fo naturel ala ala ha ngi gorta ala hen effet secondaire ala ay gorta masha Allah inshallah masha Allah ay jot sengarti a kilo en ji kadi ar jogi composant goddo to affaire affaire ngoro to ko tonnindi tonnindi hol gon composant ma wadde composé goddo mala ko kadi ay tonnindiro kam ki wadde fe koy mew mew wala mbata e gorelia wala mbata e le kanja mo kanke ki wadde ko mew mew mbata rek kadi kadi wona ñepp fukki yerté kilo pa 3 jours jatta sa yeri kan kalko wono reduma ki lawde rendu ha laba ki lawde wofnde ha laba kalko woni salte gonde de reduma wala woni kesi mu 5 wala woni koyde mu 5 ala ni ko seeda addatu sa yeri kesi mu musa wala atangal mu musa wala ki on wala koyde ma ni jada andu wala mu seeda wala non seeda nte sa huti mi kiolik ki ta salte fo ha laba wala libre en fi mashallah hando hol yeru no mo ko mamadou hokkata jamanu hande hol yeru mo mamadou wajoro yimbe ha dido newuji ma setade dum en sa jiwi hande enen do sa jiwi hande ko ko bi do tan dido nyabuji fof hokko den dum ko nyamel nyamtende parce nyamel nyamtende sa nyami de jattata ko dum woni problem neddo sa nyami hundi hande jangu sa yi dowru dum ne foti yatur goddum nata eh sa le problem a nyama dum nyamta goddum nyamta dum fodde ballanay balaji to dum yahan to wuro a dum kam de to wala bloqué aden sero sa ni sero jogi dum ko dedi sero jogi dedi fof to sa hebi sero tan dedi fu musa mo ja koyde man musa wala ja kisi man musa wala ja han ban man ja an ko sero ngol non mashallah e ko wiyen don ciaro mamadou jonjo mi halna na baden puddo ko bobo baddo maîtriser ko dara ko parce que jodi do dubi jenay ene wada ene witta bitudo gabo witta madina gonas artido ko pour yon naftoro mami mbad numéro mo ko non les caméra o mon jidu inshallah kala toglu mamadou wa wada contacter mamadou mamadou ko kanel woni ha sona kanel ledde mo non kanel inshallah encore mo wad développer ledde kapto mo neddo wawi wonde taw wawi yettade wawo danje ledde ne no hanerti toglu mo ko galle jallu mi fodi ngandu dum sen bi mamadou jallo tan sen ditim gal jallo jettu to podde yettado donc odon biye wonde ciarno meden ni ciarno momodo assalamu alaikum wa rahmatullahi